ɗum kiji huɗi gacce mon tuuti ngacceje mo deɗi tollaga inde hetti ko no hettani woni foni woni ɓurɗi jawdi wi kala mo ɗaɓɓirande aljannaji ɗi ɗaɓɓantama ko añɓe de ɗum nanta kaari de jogui jawdi kono o rokkata o sakkota ko miskina o rokkata ñeente ayi koni liman ba oɗo bande ma so neɗɗo heɗoyima ɗum a andata wona banda dennande sodde mañeto tiiɗani de ujunnaji joyi e temeɗɗe jeegom goto jarta ngomin mbatta ɗo e muɗum ngo hanki joni ɗum kolo ma ujunnaji tati heɓat surtide lewru ndu gonɗen joni e mundu muwade hunde hewani hay ɗum jiɗi ɗi keɓat mañeto koko woni ko tiiɗi ko hemɗade ñeño jontaɗo ñeño mo jiɗɗa o jooɗo fewnanma hen o haalanma ñam golleyaji ko gollumɗa aduna yimɓe keɗito ɗum paamoya te banda amen weɓani e neɗɗo de hewɗi ko mba jaɗi no mbimami ni nana banda e radio ta ko joom radio o jeeyi banda o wona ko heewi de wallahi limami ba mo adiɓe ɓurani sakkitide ñen si keftaki oɗo banda woni banda o haalanno ko ujunnaji sappo joni no yaara e ujunnaji sappo e joyyi yeson ɗum koni woni wonode ɗum kolimi e wawde kaari no wawi ko ni woni kaari no wawi de somin gari e galleji mo sata ɓuuri temde naftu wallahi ɗiɗo ɓoggi ko ɓoggi kesi ko ɓoggi hitande heyre hitande 1985 koko ɗon sirte pulaar hitande ujunere e temeɗɗe jeenayyi e capanɗe jeetati e jowi woni 1985 yeeso moon sukaɓe wambaɓe jimɗi belɗi ɗi jima noon limani ba masina tawol keppani ɗo noon ɗiɗo makko on ko giɗo makko jimma ñalama giɗo mo añcata yewtere nde ko min e Sirifou Bamba daaɗe belde nde ko hila Bambaɗo e Yero Jeeli Bambaɗo e Adama Balde min gondi ɗo e Limane Ba albarka e ɗeɗo ujunnaji joni joni jaari gamin adi o woni ko kalannomi nane o wiyete Dadou Seydi jinga booli jingana booli mbaroɗi mbawɗi anduɗo ko haalnaka bawɗo leɓande ñeeƴe kala gontuɓe endu Allah de sini weeti fof jaggi ɗo mbaɗa ɗo wawi ɗuynude ta e laala Seydi o won jeeyire Seydi ɓe kalnomi haala to to goto sengode ndesan kamɓe woni jaadi ɗinamen to haari yalla ɗo men jooɗi nder galle makko jaadi kanko Dadou Seydi mbaroɗi rewɓe ñiwaɓe ñiwan wallahi mi wi on ɗo no fecci somi yawti ha foti minute aji joyi kolli ɗi e koye mumen eɗi kaani waɗede minute aji joyi so kolli ɗi jawti ɗeɗo daaɗe belɗe ɗe nana kaani minute aji joyi
nden noon joni keɗen kolliɗi ko cirkilta ko seede siri ko bambaɗo jogoɗa hodde mawɗo ndu wurɗa do ha yona aɗa andi ko o woyima ñammide dibi belɗo o tew duuɗaɗo o woni liman ba machina mi wima hunde fof ko danka ayani fulɓe fuuta jetteteɓe diallo ɓe so ɓen ñaama ñiiri korondel ɓe mbaɗanta ɗum wota gabbe ɗe jam seese ɓe ñamata ado ko seese seese ɗiɗo jimɗi belɗi e ɗiɗo ɓoggi belɗi neɗɗo wawi wiide sukara moƴƴani e reedu mum kono so wima sukara welani haali joddiɗe en kawriye e lamɗo ɓi lamɗo mo Allah taganidiman kam celluɗo konngol celluɗo fimde aɗa andi neɗɗo ko woni garante neɗɗo ko konngol so neɗɗo watti haalde no fitta ko haalta ko yewtinen diman kaku janngo so a haali yimɓe heɓe jappade ene waɗi no firtowo aadi ɓeɗo ko place goto jam fotoɗo firtowo aadi mo sellani konngol ko place goto ɓe jaata de ɗon noon no setti e neɗɗo yeso mum enen mbayno nder ɗo hilniman ba masina no waɗi anɗo golle gambare asiraniɓe guelaje pollo aɗo yero mama aɗo bakary diang a bono a dañi aga lakara komana ko kayen sente cogo sorode barade ba soro habri Allah ñeeda ko ka plani wati sisa
jaliuji hoore yiɓe ñokon feede wallahi liman ba nayi jangi bambaɗo ma o ma misira ka antiɗa andi bisira allah se argamal yere kamno ko jeli baba siso ko ɓannanta ɗum adale mene bama ko wallahi wallahi mi ala hirande hatta jemma ara jemma yaaka ko haaju mum metti ñaagade ko moƴƴo radio gara e damal dimo mbiɗa salamu aleykum no Dakar ni dimo o wima bambaɗo accimi haalanma ko tawɗa ko lamdoɗa ɓe gondumi ɗo joni joni de joni miɗo ƴamteɗo luwa suuji suudu am mi sikku aɗa heddina kaydi aɗa janggi seeɗa ndiɗo kaydi ko kaydi ndiyam ndiɗo ko courant janggude fof jiiya ko janti ko bambaɗo moddi e nayi leydi teppere nayi leydi ɗin konnguɗi kaltake ɗo galle liman ba madina wallahi joni ji tati Allah ittagani moƴƴi duppuɗama joni o rokkama joni wallahi liman ba lebas ɗum tan ko lewi no waari fulɓe mbi jawwali bamana ko ani sogoma koroboro wi janggo woyi narɓe mbi lebas ko hunde wottere de o yiɗi wadde no accu ha wawa neɗɗo ɗo yiɗi wadde ko waɗirta ko ene manque ɗum welta liman ba no wawi wadde ha adna Allah o tagge ɓaare hakke ko Allah tagni mo cheikh ɓe heddi kadi kolli ɗi cirkila ha to yeeso sesi ladde anda ɓiɗɗo moƴƴo de kono ɓiɗɗo moƴƴo no andi hoore mum oɗo banda ko banda giggol tigi banda liggoraɗo anniyaji jottiɗe hakkille men liman ba masina o to joni a yottima a laari barlade a binni a abdi keri kasuji ɗi mankani sukara danejo pem ene woodi ko gambi a yaltini gawluji ɗi a yaltini batema ɗe ɗe gowɗa wettude aɗa walo ɗe so an ene jagguɗa o banda battuɗa ɗum e mane to aɗa heeɗi wawi ma sifnirde ko atta on duuɓi temedere yeeso ɗum wona haala janggi bambaɗo de Allah golli ɗum himma yeeso mon bambaɓe
wallahi ñoo liman ba do ma di beddi tan jaay balle gorko takko juuta be hen ko kam muuyi to ɗon ni hawri ɗo e jambar gorko goto omo wiya mamadou naati tawtorama e ɓaggol oɗo bandal iman ba matina wallahi ni woni wurde mo ala no foti fof on ala ko ɓurata mi waɗa kodde mi waɗan lacciri mi waɗan moni mi waɗan maaro koni no a tawi ko ñaame wawi ɗi konguɗi joom ñamri jeeyi unulle heɓunanteɓe fof duwa goto no woodi sa yimɓe no jooɗon duwo hen duwa yimɓe koye jaam ceet ya Allah tawno emo wuuri wona ceertuɓe e kasoɓe mo kala ko haaji mum yata Allah tawno emo wuuri annamta ɗum te albarka no ɓatti hono ko noon ɓere yaltinta ɗum de hay goto neɓɓetake e aduna wima albarka a heɓtat neɓɓaɗo fo tawde kañum ɓuura dowde wiyata ko mi accidima he Allah eggati law fetam lay mangal maɗum mon jommari mo jiggu jemmam caƴali wernogo yejjitaɗo pullam goto ono mama janke kañum wiyete pullo sago ko waɗi takiɗo ɓaara mo hatta ɗawata bonnata jikka ñama kala e ñagotoɗo so ɗon ɗanni nangiri ñafoori farima parlade dande mbaɗoɗi junngo jangi bambaɗo ala toon ha lamɗo ɓi lamɗo o laami Fouta o laami Sénégal o laami Oriental o laami Casamance o laami Foulat o laami Guinée Bissau o noon ministre Bocar Diallo kan Diallo o wonti Abdoulaye Mané sonon ɓenni siwtorɗo chauffeur aɗa andi ñoferɓe chauffeur wona goto siwtorɗo chauffeur guiɗom jamma e ñalowma jiɗan kala to banggue moƴƴere on woni Lamine Balde somo ƴetti caabi yala ko tuuba koɓe pewni ko o watti e hoore taski makko yel iili somo naɓanima ko hendu aljanna jaɓɓoto maade kañum nattami hande pompier janggo mi hotan Kolda te hande ko samedi oɗo banda ko jamanu heɗinne feere pewna lewru tuuba hande ko 17 esan hawri e samedi ɗumɓe mbiyata ɗum aset esan banda o mo jeeyi ɗum ko garante liggani ɗon ñeñƴe mo añanani ñeñƴe mo murɗo wona baba goto mum de mo rokkata ɓanka mo haalta ko watta cewɗo korle muusa latade ɓulaɗo koolaɗo donkaɗo donkanaɗo jarɗo jam jam malaɗo ɓi walangel nene jaɓɓo dande mo jaggetake e ñamade mukko on woni iman ba liman ba masina yettode nde woni masina inde nde woni liman ba hay goto faydana oɗo banda de te bandaji makko ɗi wona jeeyeteɗi to marte oɗo banda ko banda nde
souvenir famille makko ko bande souvenir yesan wonɗo joni min pari haɓɓugol bagati jagol konke yeeso mon sukaɓe wambaɓe tan on keppani jangganteɗe saɗa waɗa de mbaɗade haade timma mbaɗade haade jotto ta ala ko manki etan min gondi ɗo e ñiwal ɓi ñiwal ɓare bille ɓare heede ɓare waɗɗade weɗi sakkude waɗɗa e keɓeje ko sowi lennogaji daɗe e gamnade korle buubaji fawde e jarbaneji so neɗɗo wuuri ɗeɗo gueɗe tan woni ko ɗaɓɓata fa hen ponira na heeɗi bénéfice gurnam mum sabu so ayi neɗɗo ma e subaka tan yejjite subaka mo liggaki adna ko inde woni foof ɓoyta hirande dewte gongati leddade mata dow hirande dewtema woni ojji ari noddude yeson
tillo fetam lañu mangar maɗum mon jommari mo jiggu jemmam caajali wenno ko yejitaɗo pullam goto on woni mamma jante kañum wiyete pullo sago ko waɗi sakiɗo ɓaɗa mo hatta ɗawata bonnata jikka ñama kala e ñagotoɗo so ɗon ɗanni nangiri ñafoori farima parlade dande mbaroɗi jungo jangi bambaɗo ala toon haaji lamɗo ɓi lamɗo o laami Fouta o laami Sénégal o laami Oyaltal o laami Casamance o laami Foulat o laami Guinée Bissau o ɗon ministre Bocar Diallo kan Diallo o woni Abdoulaye Mané sonon ɓenni sitorɗo chauffeur aɗa andi ñoferɗe chauffeur wona goto sitorɗo chauffeur guiɗom jemma ñalowma jiɗan kala to banggue moƴƴere on woni Lamine Balde somo ƴetti caabiyel ko tuuba koɓe pewni ko o watti hoore taski makko ngel iili somo naɓanima ko hendu aljanna jaɓɓotomade kañum nattami hande pompier janggo mi hotan Kolda te hande ko samedi oɗo banda ko jamanu heɗinne affaire pewna lewru tuuba bande ko 17 yesan hawri e samedi ɗumɓe mbiyata ɗum aset yesan banda o moƴƴey ɗum ko garante liggani ɗo ñeeƴe mo añanani ñeeƴe wona baaba goto mum de mo rokkata ɓanta mo haalta ko watta cewɗo korle juusa latade ɓulaɗo koolaɗo dokkaɗo ɗon kana ɗum jarɗo jom jom malaɗo ɓi balangel nene ɗaɓɓodade mo dade mo jaggatake e ñamade mukko on woni Iman Ba Liman Ba masina yettode nde woni masina inde nde woni Liman Ba hay goto faydana oɗo banda de te bandaji makko ɗi wona jeeyeteɗi to marque oɗo banda ko banda nder famille makko ko banda souvenir yesan o wonɗo joni min paari haɓɓugol bagati jabal pompe yeeso mon soga ɗo wambaɓe ta on keppani Lady,